yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni to kankan e to laaɓe ko leydi Guinée gonɗen ko on waktu goto yoni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko talata balɗe 4 e lewru 12 hitande ujunnaji 225 to leydi Guinée laaɓi selli woɓɓe mbiya gonɗi général Mamadi Doumbouya horejo laamu fadde ngu wonan candidat e sumgoji horeya ko leydi satiɗi ñande 27 lewru 12 hitande nde gonɗen ko hanki altine o fukkini kayitaji makko toon to suudu cour suprême calɗi gurɗi leydi ndi kolli mette mabɓe e nguɗo candidat gu makko to Mali kam fedde génim acciti yimɓe tato yontere faltinde ɓe ko ɓiɓɓe ɗiɗo émirat arabe uni e ɓiɗɗo Iran goto nanganoɓe e guila lewru 9 ɓuuru faltido ko émirat arabe uni jaati yoɓi fodde 50 yaade 50 million kalis dollar ko ɓuuri milliard uji 20 kalis CFA woni koɓe hokka. To Mauritanie ko hande woni jaltuɗi ñawore wullitande horejo kiɗo leydi ndi Mohamed Ould Abdelaziz ñande 14 lewru joye ɓuuru ɓennudu ndu o fawanoma kaso duuɓi 15 saabi sokogel horejo kiɗo Mauritanie hakkude hitande ujunaji ɗiɗi e jeetati e hitande ujunaji ɗiɗi e 19 ko sariya leydi ndi fawde mo ngenari bondi kam e ngaalu ngu rewani lawol. Tedduɓe bisimilla mon. On calminama on jurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to leydi Guinée puɗortoɗen général Mamadi Doumbouya fukkini kayitaji makko hanki altine toon to suudu cour suprême ngam wonugol candidat e sumgoji horeya ko leydi arayɗi ko kanko e candidat ɓe ko yahata 10 cippirtayi ɗi sumgoji hanuɗi waɗude ñande 27 lewru 12 ɓuuru hitande nde gonɗen pelle politique mawɗe hono IFDG RPG e IFR tawetake ɗiɗo sumgoji keɗoɗen noltodiraɗo men to Conakry Mamadou Adama Diallo. Laatike général Mamadi Doumbouya ardiɗo laamu hakkunde woni candidat o wallini kayɗiji makko ka cour suprême ko welo wonani Mamadou Julde aruɗo jingangol mo ɗum ɗo hande ko holli ɗo kon ko weltare welo jano tawde ko Guinée jon tigui landimo yo waɗu en ii leydi ni fop immike wi'i ko Mamadi o gaynayi kadi o holli o gaynayi ko debbo goto wallini kaydi Makale Camara ardiɗo fedde politique fanna no noddi Guinée naɓe yo suɓo rewɓe ɓen fof feewi no hanirata ni nde tawno kayidiji am fof timmi ɓe tottimi récépissé mbiɗo sikki candidagal debbo ko hunde kelɗude yimɓe leydi ndi no poti andude wonde rewɓe ɓe no andi ɓe jogui yidde wadde laamu rewɓe ko laamu moƴƴu o wonata Faya Milimono mo fedde BL wallini kaydi mum himo noddi fonctionnaire ɓe yo accu jungangol laamu Guinée naaɓe hino deƴƴini mi yewti mi fillitike ko seeɗaɓe ni yahe hande ko bureau ji on tawata toon hay gollowo goto ɗum hino lundi sariya wiiɗo fonctionnaire ɓe ɓen hana ukkitade nder politique ɗum ko ɓe woni e waɗude ko ñande 13 lewru ndu wonɗen andeten doggol candidat ɓe ɗi suɓugoji arayɗi Mamadou Adama Diallo Conakry RFI